أبدأ بسم الله مستعينا راض به مدبرا معينا والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا أحمده سبحانه وأشكره ومن مساوي عملي أستغفره أشهد شهادة الإخلاص ألا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن من جل عن عيب وعن نقصان وأن خير خلقه محمدا من جاءنا بالبينات والهدى صلى عليه ربنا ومجدا والآل والصحب دواما سرمدا وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخواني في الله تقل يتدى أن يجول لنا صلى الله عليه وعلى آله وسلم بندرى دنت الإسلام توحيد كمنا من دون عمان يغنى من المجر كمني كلا كالو إفدن إهل توب ها إنان توب سيرتو كدي كمني كدي سيرم من eh obe fo be chemina be do na be nyaram kasido inshallah ko musiddo mon almudin mon nyiragil mon muhammadul hadi jalla hala do telefon sheikh inaba hafizahullah wa ra'ah we inshallah ko makudo ngom min ngontini mo salmin he bandira be fof mo do no be nyaage kasi ko woni do ho baddo darsu se sonna jabe arwande ko adi fo innama ade wa ko andude ko woni tawhid ina fo no ngandirden ni woni wotinde Allah subhanahu wa ta'ala neddo andake di Allah goto hani rewede e wo hay huune wote hani rewude do mundude Allah no Allah goto woni tagdo ni ko honno kadi kanko goto handi e ko woni dewal ko o holli min kadi o halni min o tagirani min hay huunde wootere sunna ewa sababu huunde dewal ko o yi wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun alli wonde o tagirani min jinnaaji sunna huunde wootere sunna hollum illa liya'budun sunna wonde be dewal dewal Allah no woni ko wootinde Allah subhanahu wa ta'ala neddo so rewi Allah rewi huunde wonde ko wana Allah yo andu ko Allah rewi don kal dewdul Allah huune wandu andu ko Allah nangido wana Allah e rewde Allah non wotinde Allah ko woni dewal go taw ko Allah goto dewdo ikhlas ton woni dewal jabetaago sunna wonde gelidi woni neddo labbinana Allah subhanahu wa ta'ala taw awadirano huunde ha yimbe jiyambe kadi awadirano huunde ha sababu hay gor honno ga dewangal ni battangal de arin dinan dewangal Allah e huunde wonde ko wana Allah woni woni e wallabinande Allah subhanahu wa ta'ala alli wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahu ad-din e wobe nyamiraka sunna wonde yobe dewo Allah goto bi labbinana Allah kadi woni diina ko don woni dewal ho wonno dimmengel woni al-mutaba'a tawhari ada jukki en laado sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no ne laado wadiri e wo dewal gal ni taw wono mbajira taw wona tiktikma wal haqilantagal asulati ma annima on moji e wa annima on moji taw ko Allah badirda ko no badirda ni wana honno nelado wadir e wana honno ga nelal holliri e hunde ko wondir ten ko ni wedde ten ladde Allah subhanahu wa ta'ala da yimbe un in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah ya yimbe so ko lati mo gongong on jidi Allah tan ko Allah fenan yibe jokke yam on yibe jokke makko ko ngone rasulullah alayhi wasallam so badi hunde tan Allah yidambe e jaka woni yiddinelaado ko jokkude nelaado wana nangude bidiyayel mun en diwude hen woni yiddinelaado e wadde bida kam sandari lasdi moni maado ko anjinelaado ngati wiide e yomu yidi wiide ko nelaado wala qad ba'athna fi kulli ummati ar-rasula an i'budu allaha wajtani bid-daghut wala subhanahu wa ta'ala wa allahi minni fe wadde kala lenyol ko woni nelaado ko sunelaabe ngari holko biantaabe bandiraabe biantaabe ko an i'budu allaha diwi allah ay diwi allah goto wajitani bid-daghut wodide kala bewbe kala bewbe be fo goddide be in morade yimbe yobe ngade ndewi amen be fo ko bewbe wite shiidunoji di ibidi so hen je on horeji mabbe
woɗɗi ɗe kala ko wona Allah fof nde goɗɗi ɗe rewde ko wona Allah, ɗum woni koɓe gatto permet taw nudde ɓe hollum ko woni e tawhid, ko woni goɗɗine Allah subhanahu wa ta'ala. Neɗɗo ko ma sippas ma moƴƴi woni aqida ma, ko ma hunde moƴƴi so nde moƴƴi ewa hangdema golle keddiɗe ewa ɗe mbawa moƴƴude mbawa fewde, wona sippas ma koko boni ha laaɓa ceer a wiyaɗa ma ɗon golle moƴƴi hunde wawata darade du gollan tan yaha dow tan burjito e wasama e leydi. Eyi ko noon ewa tawhido wade e gueɗe keddiɗe ma hunde sella e taw Allah goto goto inda Allah subhanahu wa ta'ala kan goto ndewata. Mais sa wi aɗa rewda Allah ella tan ewa dewal ma Allah ngal ngal bona hangal laaɓa ceer Allah subhanahu wa ta'ala kan ko goto tan ewa hani rewede. Kono yimɓe woɓɓe yurminaɗe mbawa sernude Allah e rito, mbawa sernude Allah e Allahto, ene mooni Allah ɗum ɗon. Allah subhanahu wa ta'ala wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, alli Allah subhanahu wa ta'ala Allah ñaawi o yamiri, Allah subhanahu wa ta'ala o yamiri nde on ndewataɗe sona kanko goto, e nde en ndewata sona kanko goto e wata ndewan ko wona Allah. Allah subhanahu wa ta'ala wi ɗum woni ko yamiri men, wona kay ndewa Allah nde woni hunde wonde. Ewa caggal neɗon hunde Allah yihwa bil walidayni ihsana, jinnamadirɓe noon ewa ɗigganaɓe ewa ɗoftoɗaɓe, hol noon kadi ewo moƴƴa e mabɓe no fewi no fewi no fewi no fewi. Eyi ɗum woni Allah ko holli men ɓuran sa daari pop woni ndanko tawhid, tawhidu rububia haalnatama walla tawhidu l asma wa sifat walla haalnatama ko tawhidu l uluhiya. Yoɓe guettat tan e qur'an yirluto e mum. Allah subhanahu wa ta'ala wa abudu llah wala tushriku bihi shay'a, ndewi Allah goto wata ndendine Allah subhanahu wa ta'ala hay hunde. Kala ko woni hunde hay hunde hen wata ndendine Allah, immora e duwaw en ha e sujude en ha e walde kinade en ha e faabi kinade en. Ewa ɗeɗo gueɗe fof taw ko Allah subhanahu wa ta'ala goto ewa waɗa te ndeɗon hunde. Wat ndewan Allah ndewan hunde wonde, kala neɗɗo dewtuɗo Allah e hunde wonde hasulade ngo annabi dewɗo Allah. Allah subhanahu wa ta'ala koko popita gollal ngal Allah haaji makko ala e ngal noon gollal. Allah subhanahu wa ta'ala huccitenniral wi ɗum la in ashrakta la yahbadanna amaluka wala takunanna min al khasirin, annelal hay ande sa waɗi shirku billahi tan a wiyaɗa rew hunde wonde ko wona min, walla hunde rew hunde wonde wondudiyam Allah komi bonno gollal ma ngal ha ngal laaɓa ceer. Etene kadi a jiyama a jeeyat e perduɓe, etene Allah ko haali ko gonga Allah fenata. Kala nela wonno shirku billahi fo Allah bonnano golle makko, won nelaɓe kamɓe koɓe renaɓe. Hollumi kam ewa ko nelaɗo haaldam ka ɗo haala kay jaga neɗɗo kam wawata mawnu jogo martaba ha waɗa shirku billahi wonde wi kañum ewa golle mum wawata bonde. Ɗum kam maɗo jomum sikkata hen ɓuuri nelaɗo martaba. Ewa ninnam adi kam hani wutta ko shirku billahi. فيا سائلنا عن منهج الحق يبتغي لسلوك طريق القوم حقا ويسعد، تأمل هداك الله ما قد نظمته تأمل من قد كان للحق يقصد، نقر بأن الله لا رب غيره إلهنا على العرش العظيم ممجد، ونشهد أن الله معبودنا الذي نخصصه بالحب ذلا ونفرد، فلله كل الحمد والمجد والثناء فمن أجل ذا كل إلى الله يقصد، تسبح الأملاك والأرض والسماء وكل جميع الخلق حقا وتحمد. يا الله سبحانه وتعالى إيهما بندم namtoɗo ga lawol gonga, taw namdiri lawol gongol ko ɗaɓɓude ewo e nadde ngolno lawol gonga woni lawol ahli sunnati wal jama'a, taw darɗa hunde ko jokkude en ha keɓa ko woni malal ko. Mi ñaguima Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah fewnan fewnuma teskuɗa no fewi ko yima ɗo ko. Ewo teskuyo noon on laatiɗo ko dartawo gonga, wona neɗɗo laatiɗo ewo ko jeddowo, alawo latire ewo dartawo gonga. Ewo minen kam amin qirri Allah subhanahu wa ta'ala no Allah ewo tagowo goɗɗo ala, barowo goɗɗo ala, nafowo lorlowo goɗɗo ala sona Allah subhanahu wa ta'ala. Ko Allah nafata ko Allah lorrata kankadi woni kanduɗo ko woni dewal ko, kankadi woni kanɗo kadi rewede. E kanko woni Allah subhanahu wa ta'ala, kanko woni jeeɗo ala arshi, Allah woni mawɗo. Ewo ko on Allah goto min ndewata, minen min ndewata hay hunde wotere ko wona Allah. E wona annabi, wona e hunde annabaɓe wodniɓe ko ɗoftede. Allah subhanahu wa ta'ala ala foto wiye ɓuran wonde ndewi Muhammadu ala, woni ndan ko adiu rasul, ɗoftuɗe nelaɗo. Ewo jokki e nelaɗo, ɗoftuɗe nelaɗo. E nelaɓeɓe kadi ɓe ndewinte ɓe neweteke, e rewindede e rewede wona gotum. E rewindede woni ko nelaɗo ko waɗi ko mbaɗen hono mum, e fodde ko mbawɗen ko mbaɗen ɗum. E rewede noon woni ko mbaɗa ɓama dewal ngal mbaɗna nelaɗo hoore mum. Ɗum woɓɓe donki famɗo ɓe mbatti rewde, ɓe cali rewindade nelaɗo, mbiyaɓe ndewa nelaɗo alors que nelaɗo rewindeto rewetake.
ame ciyede gari Allah subhanahu wa ta'ala woni de wote yoda men e ko Allah woni mo men kaani rewdo e Allah subhanahu wa ta'ala kanko woni mo men dewata kankar woni kaandu dewal kaandude e dewal e Allah subhanahu wa ta'ala woni kadi mo men tel inta e tenga on kadi mo men e wakirtinanta bil hubbi e gilli e gilli e sunna sutay adaw Allah subhanahu wa ta'ala e lifo kadi yidam wana adaw Allah yidam e neddo sutay e wi adaw Allah yida Allah a nya dewal ma Allah e nokku yani wondude gilli njida Allah subhanahu wa ta'ala ha burama huni fof e o caggal mun kadi njida ne sallallahu alaihi wasallam ha burama huni fof ya amen kirtene Allah subhanahu wa ta'ala gilli ko honnon kadi yenkinanaade ko honnon kadi e maykinaade ko honnon kadi amen tilnene Allah subhanahu wa ta'ala ko ni dewal ko wan Allah subhanahu wa ta'ala dendangal gedde fof edin mun jetta Allah subhanahu wa ta'ala edin mawnina Allah honnon kadi edin manta Allah subhanahu wa ta'ala imulale liddi en ha e nyuujen dendangal edo gedde mumantay de fof ko kadi ndew Allah subhanahu wa ta'ala wani innam adifu wa hanihu wa rewde Allah wasi rewde wana Allah ya subhanahu wa ta'ala wala ibn Mas'ud radiyallahu anhu man arada an yanzura ila wasiyyati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam allati alayha khatamuhu falyaqra qawluhu ta'ala qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil ibn Mas'ud radiyallahu anhu way kal jiido jiddo darde wasina la sallallahu alaihi wasallam o don wasim woni e mun e wattampode nilado e wattampam mako to woni do o joomu jangu kungul Allah subhanahu wa ta'ala to allayina e wen yimbe be ta'ala wungari famidiyam mushrikina be hefrebe o inde be ngar atlu me dursito me janga ma harrama rabbukum alaikum dum ko joomun harmine e doomun e ngari mahal mo ko Allah harmine do mon tawana gele de kariminan don ko e monde e tawana ne tan e wodo hunu fabrication tawi ndedo hunu ne harmi Allah harmin to Allah dangnata e wagidi garni wengil fugo hollum ko Allah tushriku bihi shay'a nde o dindinta Allah yuhude ay jaga shirku billahi ko Allah harmine dum Allah yuhude ko hunde haram do wari kala badu shirku billahi fugo jahannama natata e o janji mun e jayar mo fugo jahannan wa Allah subhanahu wa ta'ala holli e kanko ya futa shirku billahi inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha dum na holla men shirku billahi ko ni mawdu ko ni buttere ko ni hulbinin Allah heedo yurmen ni fo wondo ya futa hunde e don hunde Allah wondi wa jinna ma dir be de kam ya mojjambe o yin jaha hatu Allah subhanahu wa ta'ala yino wa anna hadha gol wodo Islam de woni sirat ila walam ay dum do kam ti won lawlam mustaqima poocingol e lal poocingol sada ndata ko gollo fattabi jokki ila woni Allah subhanahu wa ta'ala hollim lawl poocingol gol en ja lawl poocingol hollugo wazde wadde shirku billahi e wadde shirku billahi lawl goonyigol de Allah holli men ha gaynde wondi jokki gol lawl ali wala tattabi'u subul wa tanbi la bi cilli cagamo haddo woni bidaji go de Allah subhanahu wa ta'ala hollum tawhid ha gasinde wi ko en jokku en cagamu kado haddi men woni bida ko do woni shirku e bida ko woni bonna no fe bida Allah weddo gollal ma Allah ko balala ko majjere ganna sallallahu alaihi wasallam hal ne don hun dela so hali hun ko Allah wondi yo hal ne don hun wonde won der jahannam nanat net ene ganja ko der hun kadi fo caj e dum Allah subhanahu wa ta'ala won ko hal men wa an mu'adh ibn jabal radiyallahu anhu qala kuntu radifan nabiyya sallallahu alayhi wasallam ala himarin fa qala li ya mu'adh atadri ma haqqullahi 'ala al-'ibad wa ma haqqul 'ibadi 'ala Allah qultu Allah wa rasuluhu a'lam ga mu'adh ibn jabal radiyallahu anhu wa yawandi milat nama in mafinno kam nila sallallahu alayhi wasallam in mafinno wa in ngabbin kam in biat afami edo mbab e wonela de ngabbin edo mbab do ko deli holle men jak ne diden bay ngabbule edo mbab on diro no bay ngabo do mbabay huuna la hengal ne la summa sanna wadi ne no hunde e wonela do yani kam e himamu uad esked andi haqqi Allah edo jiyabe haqqi Allah edo jiyabe hol kare woni haqqi jiyabe Allah de kare do Allah esked andi edo hun o yultu Allah wa rasuluhu a'lam Allah ne la mo ngandi do woni gedo ko faati e gedo diina so tay anam nam de don hun en sellembe ko Allah ne la mo ngandi gari gedo diina kam ne la summa sallam andi ne don hunde da sa nanam ko arata jam ka witan ko Allah goto andi ngal ne la ala anda ko arata jangu de ngel nel la andande do hunde be ko faade dine do wiido ko Allah ne da mo ngani kanya sallallahu alaihi wasallam andi huuni e ko gedo ko faade der dine
رسول الله صلى الله عليه وسلم هو عندنا قال يحق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا وحق للعباد على الله ألا يعذب من لا يشرك به شيئا رسول الله صلى الله عليه وسلم ويحق الله دوجيا مكو بغولن كنجيا مكو بين دوتا مكانكو غوت بمباسرين دين دي مكو هيمون jaga hakki Allah dooma ko ne dewata Allah goto basaren din mako ay hunde e hunde kan de ngardirda mako nyi fof de gono hunde ngardirta Allah nyen fof laabi sappo e jeedin wa iyyaka na'budu iyyahu an goto Allah na'budu min dewata ay la na'budu siwaka min dewata ko wana an a wi nyi fof Allah ko kan gon dewata rewata ko wana kanko alors ka jogi hun wonde ko dewata ko wana Allah o geddi tan yara faaman ko Allah haali don ko walla faami ka shadid e dum gam buddum bande jaga won hakki Allah dooma bandira ko dewata Allah kanku goda hadan do de kadi ngati shirku billahi e rewde Allah tan dum tan nafata il faut gal ngati shirku billahi dum woni hunde yaade mais sa rewi Allah wadi shirku billahi shirku bonni gollanga wani kono asatan halu gidni tan bam kal li ni kadi watte der hedo woni golle ma woni ay wa haqqul ibadi ala Allah wa haqqi jabi Allah be do Allah gollum ko Allah yu'adhib de Allah subhanahu wa ta'ala leftata man la yushrik bihi shay'a o modani Allah yimun jago hollimen tawhid go woni monun fe neddo ma yi wadan shirku billahi Allah subhanahu wa ta'ala bami garanti dum po haqqi ma e do mako de o nanatam wa e der jahannam ulti ya rasulullah wi e mu'adhi e hima ne sallallahu alaihi wasallam wa afala ubashshiru an-nas iskem yefnirta dum yimbe de wa kala do ko wala la wi ala wat welsinir dum hunde la do bashshirhum wa welni mu hunde fa yattakilu bi nangito na tiide bi angi dum gasi am baye fende am baye wujjudi de regir fo wana shirku billahi ja yimbe fu be huma dar ko ala neddo hausay lati ma e wadde do gede wana shirku billahi ja e woni ja e wo hunde kenen joomun en tippe der jahannam sayam yaltu ne yetam وَنَغَى الْسُبْحَانَ وَتَعَالَى الَّذِينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا إِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ أُولَئِكَ لَهُمُ الْأَمْنُ وَهُمْ مُهْتَدُونَ الْسُبْحَانَ وَتَعَالَى بِأَنْ غُونْدِيمْبِ اللَّه tawbe bornodirani imanagal mabbe toñangi do wonbe jibondirani be jillondirani imanagal mabbe ko woni toñangi ko e toñangi do on shirku billahi Allah subhanahu wa ta'ala wi inna ash-shirka la zulmun 'azim wa shirku wa toñangi ma jago toñangi ma wa shirku billahi rewde Allah de huunde wonde ko wana Allah enen gan shi enen gan toñangi ko hokkude huunde jia famide woni bamde huunde le jia woni toñangi dum sa bamide dewla Allah wanni ko wana Allah awoki jomu ko jia dewal Allah ko Allah goto je kan gorka nda wadande ay tidon wadni dum hono wonde jaka an ka ton asunata ali bem e badan shirku billahi alli ulaika lahumul amn bian ne wodani bo holari yawmal qiyamati wa hum muhtadun kamikal ngoni fewbe jaka bo shirku billahi on Allah holari yawmal qiyamati on kadi wana kadi neddo fewdo an ubadata an ubadar bin samiyati رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه والجنة حق والنار حق أدخله الله الجنة على ما كان من العمل أخرجه البخاري ومسلم الناس الله عليه وسلم wa wi wande kala on ciitiro dewtere ala e gonga dewtere ala e gonga sona Allah wahdahu kanko goto e taw kanko goto la sharika lahu ala dindir e jaka la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu dono dindir taw ko Allah goto ala fo dindir e dewal mongal kanko gotan wa anna muhammadu hollum abduhu ko maccudo Allah don jago holle men jago wana Allah alli ko abdu ko maccudo e jago maccudo Allah abdullah yu'bad maccudo rewetaake maccudo hani ko rewdo wana ken rewe e ne rasul sallallahu holle men ko maccudo ay yesene noddina men biyetum ko maccudo jago maccudo hani rewet abduhu ko maccudo Allah jago haa tanen dewal wa rasuluhu ko wanedal Allah fiide kala ko addal me ko yen nangu e wana wiide hunde ne wenya walla ne wiyen fiirtan ne rasul sallallahu alaihi wasallam ko haali ko wa anna isa abdullah wa rasuluhu non ganja ba hada isa ko non wa abdullah ko maccudo Allah wana Allah wana bi Allah wana waji wobe miradni woni kerchen be wa rasuluhu ko ne laado Allah wa kalimatuhu ko kongul Allah alqaha ila maryam gol Allah wedde maryam wa ruhu minhu kongul woni kun fayakun woni kongol wa ruhu minhu ruhu imrad Allah subhanahu wa ta'ala wal janna haqqun ket ay wonde al janna ene wodi ko goanga e wo fenani ala foko woni al janna ko al janna wodi wonno kadi ene taga du gonden joni do wan nar haqqun kadi jen kadi ko goanga o isa jabi nder wona
سيتيم هوند غولير هوند ادخله الله الجنه الا نت الجنه على ما كان من العمل قال غول غال باوند اوند دوما ان نجاكو هول من جاك او توحيد هوني مون فين فين في او قال بعد رجل بو اسمان تعالى سبا توحيد رم يا فور ما جيد دندانغال جيد بوند نبدرد وسبا توحيد ما اسمان تعالى يا فين ين هوني وانا قد البخاري مسلم قد حديث رسول الله النبي فان الله حرم على النار من قال لا اله الا الله يبتغي بذلك وجه الله والسمان تعالى هل من جين او ام بيد لا اله الا الله تاويل لا اله الا الله او يبتغي ام الابير dum ko hali ko yeso Allah dabbi hen wana ha himbe pobbanam ala wadir hunde ko hono ko dabbude e wo barjaade Allah subhanahu wa ta'ala won dabbude e wo.